الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانترمنا ما دنت الإسلام بوجل قول فوف إندمم تجمم من جوجو بالتاري الحمد لله رب العالمين أرتدو إدرانغال الحمد لله تقلت دال إجولنا محمد صلى الله عليه وسلم en ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala yallah hokken hande ɗomin jooɗi ɗo hande emen ciftini on e ko ganda ko fati batte cellal balli yallah hokka min naftorɗen lata kadi inchallah mbeɗa salmina guile mawɗo manam dural ngal ha yetti less guile ceerno amadou e aliou min ñewki en kamɓe fof ɓe calminama inchallah min calmina kadi seydi men aliou ly gonɗo France min calmini kanko mo ganda kanko woni sababu e kala ganda gonɗo hetti yanki e natowo e nder dural ngal kadi wonɓe ɓoggel e manam wuro ngo e wonɓe kadi bowol ɓoggel kadi fof kamɓe fof ɓe calminama joram hannoon min gari e nafoore lekki ni wiye moringa mataw noon o ɓuuri lollirde ke banggue men gaya ni wiye nebeday lekki ki on jimi addi foto majjum guile lekki ki no wayat e berlif mum e podɗe mum kadi ala kulli hal kiɗo lekki lasli mum ki wona lekki continent afrique ki ummi ko ha inde ɗon itta manam walla mbiyen ɗon jiggoya manam woni ɗo kono kañum noon ala kulli hal lasli mum ko toon ummi ko hedde inde lekki ki noon sa yi gaddumiki hande eki waɗi nafoore no feewi enen mbawi wiide kanko tan ɓoolo mataw o yoni pharmacie e nder galle kadi ɗum tawi mami addan mon inchallah kadi meɗe wasiya hoore meɗe wasiya mon kala mbaw ɗum awde galle mum yo aho kadi inchallah sa nan aroy nebaday ma wonto e aduna hono ma wayno no kanŋe wayni eyyi saabu kay tubakoɓe hande kamɓe foof ɓe dogiɓe paati nebaday oɗo ɓe jii ɓe gandi nafoore mum hande tan pour rabbikina tan won wittoɓe bom jeewi ha mbimom ene wawi saforde sida min oɗo mbeɗa jogui sehilam caforowo goto o renni e ko heewi e ɓiɓɓe nebaday won musidɗo goto waaji goto woni ko France woni ko Belgique ene safra mataw o wadda e militaire goto ne wonde sida won leɗɗo mo fewnono kono o manquera ɓiɓɓe nebaday on noon nele makko wimo taw mo heddora o wimi eyyi o neldimo o heeɓi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin on militaire mbiyannomi mo wonduno e sida ha manam joom suudu makko yimɓe galle makko foof jaaki on alhamdulillahi rabbil alamin safrima ha oɗo saa militaire hoore makko noldino musidɗo mo mbiyanmami o ñande o yeehi hôpital ɓe jeewi ɓandu ndu ɓe mbi ko 0 positif manam sida o natti wonde e ɓandu makko gande koye ene jogui Sénégal naaɗi goto ganda Allah rokkimo ngal gandal e oɗo nebaday mo wadde hen gueɗe goɗɗe haw safara sida wadde ɗum tan hollatma manam lekki no wawi wadde fayida mami addana mon noon inchallah so neɗɗo awi ɗum e galle mum honen gueɗe no waɗat tan ha ene hutoro lekki ki guile berem lefi ɗi ha e ɗacce ɗe ha e siroko ha e ɗaɗi ɗi ha foof ko ganda kon lekki ki foof nafata ala hunde hay ndigui ko ganda nafata e lekki ki sen ƴeewi lekki ki moringa oɗo eki saawi ko heewi e batte nutriment manam ko ganda ko ɓandu ene haccidini ɗum guile fer guile vitamine uji guile protéine guile lipide foof sa ƴeewi ɗe gueɗe fof ene rende e oɗo manam kiɗo lekki hande noon yimɓe kewna ngaamu ɗum wadde e galle te hande sa waɗi ɗum a gawa ɗum e galle ma mbaɗa hen guesa ma ha mbaɗa hen nder galle ma ko wayno jardin ma tan mbaɗa hen nebaday heewa enen nafmaɗa itte hen wooca aɗa waɗa ɗum laccire haako enen fotankoɓe enen gandi alhamdulillah rabbil alamin laccire haako ene jeeya e plaji men waɗa ɗum kadi neɗɗo waɗa ɗum e galle mum ene hutoro ɗum batte ñamde noon wawi wadde fayida ko adi foof sa dañi ɗum daña yeeru joni ittude berem lefi ɗi hay so wona haako liira ɗum ɗo ganda ɗo ala nangi taw ko nder suudu taw taggonno liirɗa ɗum a lawƴi ɗum a waɗi ɗum ɗo ganda ɗo ene laaɓi
liran e dow ko ganda ko laabi ha yora kos itta manam ko ganda ko woni wowruma una ɗum loppa ɗum ha wonta condi ceɗa sa seeɗi mbaɗa e annama batel ma kaɓɓa walla mbaɗa e pot ma wadde kippon kippa ɗum ɗo mo hollo mo no safride hono rafiji kewɗi wodni ɓeɗo ganda e gondi rafiji reedu ko wayno ulcére en ko wayno deeɗi ganda eɗi joora jomum no wonde seero deeɗi kifoɗi no waɗi hentu ko wayno kadi ubideji ha joni ko ulcére ɗum manam ulcére ko wayno ko wiyete ko albawasir ko wiyete ko hémorroïde enen pula enen mbiya saare ko wayno rewam en anen de ko ɗeɗo gueɗe pop kala ko rafi deeɗi neɗɗo so dañi condi ndiɗo mbiyatmami sa foof haade manam so ay ñamde so ñaami ha hakkude ñamde makko o itti hen kuddu mawɗo anen de o waɗe ndiyam o yara walla tawi ko ke wonko ñamata wadde hen o ñaama inchallah ma o yiya rafi ɗiɗo ɓuuren hewde inchallah ma iw so duumimi hen kadi so duumimi hen kadi wone gueɗe tampintama gueɗe cholestérol tampintama so tawi waɗi ɗum e ñamde makko sa foof no mbirmi ni kuddu goto kadi gueɗe batte tension en ɗiɗo foof inchallah tampintama ɗum woni condi oɗo manam condi nebdayi o no mbirmi ni liira ɗum ha yoora mbaɗa ɗum e nokku sa foof sa are ñamde ha keeɓa hakkude itta hen kuddu mbadda hen ñaama walla jara taw ana andi ko mbatta taw ko hirande walla kaccitade walla bottani wawi wonde foof mbaɗa ɗum laabi tati e ñalawma so neɗɗo ƴeewi ɗum waɗi expérience ene famde ko neɗɗo waɗa ɗum salama tesko e ɓandu ma ko heewi ko ganda wonno caɗele e ɓandu ma inchallah ma iw gueɗe ɗimmel gueɗe kadi sa duumimi hen wona kadi ko ari foof e ñaw tan ara tan tampinima ala kono noon ma won genre prévention ganda rafiji kewɗi so gari bi isnillah tampintama so ɗum yewti batte oɗo manam ha joni so gummi e berem lefi ɗi garani e manam piinde ɗe a ƴeewi kanko lekki omo waɗi piinde daneje so fiindi tan jiita ko leydi lekki fof ran tal piindi ɗe kadi so tawi neɗɗo wawi ɗum kadi ƴettude sa sammi ɗum kocca ɗum mbaɗa ɗo ganda ɗo laaɓi liira ɗum e nokku kañum ne kadi inchallah ko noon wayi moƴƴude no feewi kañum e ɗacce mum ɗacce manam lekki manam nebadayi ɗacce ɗe noon sa dañi lekki ki awi ɗum galle ma a gañat ɗum seeɗa a wayen mbaya tan cirowo lekki ki seeɗa goppira noon ma ɗacce ɗe jalta ɗacce ɗe noon e manam piinde ɗe fleur uji piinde ɗe so yoori gona ɗum sa uni ɗum ha ɗaci mbaɗɗa ɗum kañum e ɗacce ɗe una ɗum dañani condi ndin condi noon so tawi aɗa waɗa ɗum e juumiri no moƴƴi no feewi e gollude e ɗojjo e gonɗe asma surtout asma noon ɗon noon no pewnirta ɗum a waɗat ɗum ko wiyete ko bain Marie Curie woni a defat juumirde kono juumirde ndi ɗo wonata ɗo wonata direct e dow safara manam no pamirta a ƴettat joni wayno joni yeru bool mawɗo mbaɗa hen ndiyam pawa ɗum e dow safara jetta boolel goɗɗo mo ganda a ƴettat juumirde yeru sa ƴetti litre juumirde so tawi a dañi fiinde nde e ɗacce ɗe a uni ɗum ha ɗaati ha dañi hen ko wayna manama kudduji ɗiɗi mbadda ɗum e litre juumirde ndi taw a waɗi ɗum e bool goɗɗo on bool noon kañum jujjinta e dow bool gonɗo dow safaro baɗɗo ndiyam dam manam boola wonata e dow ndiyam dam ala kulli haal joni bool cakki ɗiɗi leso gonde e safaro o so tawi manam wuuli ndiyam ɗam guldam ɗam kañum wulnat bool oɗo baɗɗo manam juumirde ndi e lekki ki ɗum wiyete bain Marie Curie noon gonta hen aɗa irtum ha tini hankkadi joni juumirde wuli jaw nden jippina ɗum wonta ko wayno sirop ni ɗum noon joni sa dañi ɗum so tawi ko mawɗo ene wawi ƴettude hen kuddu mawɗo haade lelade pour gondude ɗojje e asma so tawi ko cukalel noon taw ko tiggoyel tokosel ene wawi tottede manam ko wayno manam feccere kuddu subaka e feccere kuddu jamma so tawi kono cukalel tugnadema duuɓi 5 ha fayi hedde duuɓi sappo on ne wawi yarde kuddu tokoso timmuɗo taw wona feccere taw ko timmuɗo o wawi yarde hen goto subaka e goto jamma haade makko lelade inchallah ɗum ene moƴƴi no feewi e batte ɗojje hen mabɓa hen surtout kadi asma no ene safa ɗum sen gummima ha joni e batte fleur uji garen e ɗacce ɗe garen ko ganda ko batte ɗari neɓeɗa e hono mum e safrude ɓuuɓiri presque ala kañum o nandi on banggue ko manam ɗaɗi wuddu guddi kañum
e nebeɗa sa ƴeewi hay so tawi a taƴi ɗaɗi mabɓe kamɓe nandi sifa kadi kan nandi kadi ɓuurek e haaɗi ala kulli hal kadi kanko oɗon nebeɗa ɗaɗi ɗi so tawi aɗa dañi hen ɗiɗi manam hono coccorgal tan foti coccorgal ɗiɗi mum aɗa sofna ɗum e nder bouteille Evian mbaɗa hen ndiyam sofna ɗum aɗa yara hen ha timma balɗe 4 aɗa wawi werlade ɗum noon joni ene moƴƴi e batte manam ɓuɓri surtout kadi batte kadi ko wayno neɗɗo wonde udduyan wonde ko wiyete ko infection urinaire manam omo dañi batte ɗo coofeɗe dogoɗo ɗo taw wonko ñawi hen labbiɗ ɗum safat ɗum kadi e batte kadi coofe kadi ganduɗa taw jomum so tawi ene taaro muusat walla wuula ɗum kadi inchallah ene moƴƴi hen eywa mi ara joni mo haalama goɗɗum kadi ganduɗa ko e batte manam ɗaɗi ɗi kadi e nafoore mum ha joni ene jeeya e nafoore manam ɗaɗi ɗi ala kulli hal gollude e musalla ma woni musalla keeci walla walab walla ko musalla jokki walla nokkuma e ɓandu ma ne muusa ƴettu ɗaɗol manam nebeɗa mbaɗa ɗum e tekkere juutɗo seeɗa ko sawi ko keeci tekkere mo ganduɗa wona yaaji tekkere ne juuɗe ha aɗa wawi wonande ma ko ganduɗa ko manam dadorgal manam ko wayno ceinture ni ewo ƴetta ɗaɗi ɗi daña hen hedde manam feɗenu mawnu ndu no wayi juuɗe ni ko fate mum manam 3 walla 4 una ɗum e dow tekkere nde ha ɗum ƴetta ɗum tan takka ɗum e keeci ki manam no pamirta lekki ki unaki ki fawra e dow nguru manam neɗɗo joni noon tekkere nde fawa e dow lekki kaɓɓa ɗum ha tiiɗi sa haɓɓi ɗum so yi ha ɓooya wulat so yi ha ɓooya watta wayno meselle yiwatma ni kono wulat so yi ha wayno hedde mintaji nogas tan ittu sa ittani tan sumete eyyi kañum ene foori ene wawma sumde boom ha sa itti ɗum tan jiiya ɗum tan nguru ngu ɗum ɗakkito ɗum taki so timmi mintaji sappoji walla nogas taw wuuli tan ittu eyyi ittu kono ala kulli hal anduɓe manam safara keeci e ko ganduɗa ko woni ɗaɗi manam nebeday ɓe mbi hay sa dañi hen accident sumimama e mbiɗe aɗa wawi dañde sens ma safarete kadi musalla keeci wonta artude ma ala kulli hal kono kam fotde waɗa ɗum kam ha suma ɗum so yi ha wuuli jaw jaw timmi 15 000 walla 20 000 ene wawi ɗum ittude ala kulli hal eywa noon way kadi so tawi aɗa jogui cukalel toxel kañumne kadi ene woni ñawru ko wiyete ko xiibon kadi wona ñaama woni fewi ne famde kattan kadi rafine heewi ɗum ko hettade kadi ɗonne kadi aɗa wawi yiilade ko wayno gawri men gawri samme ɗeɗo e makka e suuna joni yeru sa dañi oɗo gawri makka joni a dañi hen ko wayno mana a dañi gawri samme ko wayno hamdaki manam kilo 2 daña manam kilo ganda ko woni ɗum ɗo makka e libar manam gawri ndemir sa dañi mbadda hen womere manam ñebbe nawa ɗum e machine ɓe unanma ɗum ha ɗaati soɓe uni ɗum ewa ƴetta ko ganda ko woni manam condi ɗum ɗo beremde ko naɓata min mbinomi nane o mbadda ɗum hen ko wayno manam hagge kasuji 3 walla kasuji 4 mbadda e condi ndi ɗum sa waɗi ɗum joni cukalel ngel ene warane hen ko wayno ruy walla karaw laaɓi 2 e ñalawma omo ñamu ɗum inchallah o wonta ñawru caggal wona rafi garɗo foof kadi tampin jomum eyi ɗo mattintimo woni e batte ɓiɓɓe ɗe on jii ɗum ɓiɓɓe manam nebeday ɓiɓɓe nebeday inchallah ene moƴƴi no feewi e batte e rafi sukar ko wiyete ko diabete so tawi neɗɗo dañi diabete yo ƴettu manam oɗo manam gaɓɓel gotel subaka hadma ko ñamde haydara e gaɓɓel gotel kadi hedde kikiɗe walla hedde jamma hadma ko hirtade ɗum so waɗi noon hoto diwto gaɓɓe ɗiɗi inchallah so tawi o waɗi noon tan ma o yi sukar makko kadi ma jippu no feewi no moƴƴi hen inchallah noon kadi wawi kadi moƴƴi e batte tension ƴellitowo manam ko wiyete ko hypertension ene moƴƴi hen ala kulli hal e o neɓeday kam ala kulli hal ko mbawmi hen haalde somi jokki ɗum mi ummata ko ɗo hande emin mbawi joɗade 2 jours ñalawma 2 emin kaala hen temin gasnani ɗum tan wonno ko gaddunomi kadi ko jubbanmomi tan ko batte manam oɗon neɓeday e gandumi noon kono ala kulli hal ko battintumi woni mbiɗa wiya moon mbiɗa wasimon goto foof yo andu neɓeɗa e galle ko ɗum sawdu manam kanŋe yo neɗɗo aw ɗum e nder galle mum naftoro hen nafa hen julɓe foof hay baali ma boom so tawi a wooti ganda ko woni berem ɗefe ɗi care ɗe tottaɓe hay baali ne moƴƴe baali hay baali ne safra baali ala kulli hal te kadi ene fayna ɗum ala kulli hal wadde inchallah ko feewi haala ka ko gonga ummi ko ɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ko ganda ko ala kulli hal ko sellani hen kadi
ko neɗɗo woni mutimman gonga ko man ko Allah ji e ko ganda ko tata hen ko kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala kadi yafo hen ya Allah ko men nande naftore سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد